ceerno ali jam qad habana illahuna bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pular wi ko wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Samba Diop tata Leyla Diadj Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir kono ko noon e haralle men kono en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada tuggude galle Cheikh Omarul Foutiyou Tall galle Cheikh Ahmadou Bamba galle Maulana Cheikh Ibrahim Limamullahi nana Yoff Boukounta nana Ndiassane galle Alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass kono en gaccani galle ɓi Demba Serigne woni ceerno Aliou Thiam galle ceerno Mouhamadou Samas en calmini galleji diini ɗi kala yewtere men holmo woni an tawa ko tongode capanɗe 5 eɗen ɗowdanno ɗum e debbo mbo wuro Almami o woni Mounas Kane min wi koɓɓilla wuro wonga capanɗe 9 waliyu hande eɗen bismiɗo ɓen ɓe ganduɗa ko mbiyeten ko rewɓe e galle ceerno Aliou Thiam kono kadi ko anduɓe holi ceerno Aliou Thiam on na jaa hen omo ganduɗa ko Ɗahirou Sy yantude Mansour Pam e Mamadou Hasimiyu Tall ko ɓen goni hoɓɓe men e yewtere men holmbo woni an en batta joni joni o so wona tawde ko seremɓe bismiɗen ɓe kolla en holi kamɓe tawa jadaten hen joni joni koye Mamadou Hasimiyu Tall o waɗana en jimɗi belɗi assalamu aleykum seydi ali nuru shafasiya ceerno men ceerno Aliou Thiam seydi ali nuru shafasiya ceerno Aliou Thiam qad habana illahuna cheikh rusdin wa hadiya ceerno Aliou Thiam خلق مصطفى لطفه ليس خافيا ceerno Aliou Thiam راشد ceerno Aliou Thiam راشد ceerno Aliou Thiam راشد مرشد عدي بن خبير مصافيا ceerno Aliou Thiam كاشف كل باطل والمساوية سيدي Thiam ahlan wa sahlan kono ko noon jaratene mo ganduɗa ko Ɗahirou Sy assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh modi min calminima kadi min beltanimama min calmini dendagal galle o foof e gardugol mawɗo galle o hono dede Abou Samba Diop dendagal technicien ji wonɓe ɗo to wawi suutude dande ma seeɗa kamɓe fof ɓe calminama en juurama fof beltanimama salminde kadi plateau ɓe gardum ɓe hono ceerno Mansour Pam ceerno Hachimi Tall e an Bamodi onon fof on beltanama question mo jiguiɗa mbawi arde inchallah noon Mamadou Pam assalamu aleykum alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen ñaago yurmede Allah e barkeji Allah yo gon e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal biyo ashhadu an la ilaha illallah foof en calmini ɗumen ha tengti mo ganduɗa kadi gardiɗo dental o ha tengti kadi e rewoɓe hen ɓe e ñamtude hen kadi mo ganduɗa kadi ceerno Ɗahirou Sy président fondation ceerno Mamadou Hasimiou Tall to groupe Soppe Nabi yantude hen kadi hono ceerno Bamodi noon en calmini foof Allah jarama eɗen tongo e gueɗe ɗi ganduɗa ko ɗiɗi walla tati hol gonɗo ceerno Aliou Thiam aranto en hen ko omo ganduɗa ko Ɗahirou Sy holko saabi fondation Nourul Huda e hol gonɗo kadi ni Cheikh Tidiane Thiam ko on woni ɓi ceerno Aliou Thiam kono joni joni on duttoɗen koye omo ganduɗa ko Ɗahirou Sy kanko haalanata en beele emin mbawi andude hol gonɗo ceerno Aliou Thiam assalamu aleykum wa rahmatullah gongol Bamodi a weltanama haalde ceerno Aliou Thiam ne weeɓi kadi haaldema kadi ene satti ceerno Aliou Thiam ko maayo
woni haalde mo nde ene weeɓi sa wurte makko tan andanmo haalde mo nde ene satti a wawa haade ha ƴettuɗa to tolni to ceerno Aliou komo ganduɗa mo waliyaɓe fof cifi e arani aduna fof andi guila arani mi aranma e toɓɓere wotere tan Chérif Boun Oumar miiɗi arde Sénégal ɓooyi seeɗa 1950 wonnoon 1950 on saaha yontano ko Alay Seydou Nour en jamanu mabɓe seigne Babacar en nde waari ɗo o waɗi tourné Fouta tourné ɗe waɗi ɗe wonno porte parole makko ceerno Oumar Ly honno ko Pikine foti gandi ceerno Oumar Ly walla saliki mawɗo ceerno Oumar Ly goto joni noon nde o ari ha Fouta o wi Wourossogui ɗo hoodere nan ɗo ummo kadi o wi seeɗen ɓe kamɓe fof o wi kalife moon Allah hoodere ummoto nde teɗe ɓooyata nde suppiro ɗum ko 1950 wonno o hooti ñande o hootata nde Alay Seydou Nour Tall ne duusima aéroport to dariɗo omo ngabba e avion makko o yeccite mabɓe o wi Alay Seydou Nour seeɗen ɓe fof o wi kalife moon Allah hoodere feeñore nde feeñore Wourossogui nde feeñore Wourossogui nde 1950 wonno 1951 Aliou Thiam jibina ɗum ko hunde on neɗɗo mo 1950 et 1951 hitande wotere fawi hen hitande wotere fawi hen ceerno Aliou Thiam jibina e ceerno Aliou Thiam kadi nde jibina nde hawre bammo kadi kañum haalannomo ko garowo sabu ɗum galle makko mo Sinthiou mo woni o halwaji ɓooyi waɗede ɗon dewe Allah ɓooyi woni Gurel Serigne galle mabɓe asili o galle asili o galle bammo ɗon waɗi zawiya kadi galle makko mo woni joni mo Sinthiou o 94 galle o Sinthiou kono avant galle o ene Sinthiou ceerno Aliou kanko o ardi tan koye dokke makko sabu ɗum nde bammakko avant omo yee aduna bammakko renndintuno ko mawɓe seeram ɓe Wourossogui naɓe ɓe jaha ha to galle o woni to ceerno Aliou Sinthiou hannde ɗo lekki murtoki tan ɗon ha joni ha joni ki soppaka sa naati galle ceerno tan koye lekki potta ɓe mbaɗa sirki alqur'ana ɓe mbaɗa adduji ɓe gayni oɓe nduwonen wali Allah ɓe jaha joni mawɓe mbiyamo ceerno Demba an kam hoto wali Allah mbiyata o wi so ari tan mon gandu noon fof woni galle ceerno mo Sinthiou to zawi o to woni ɗo jama o woni ko ɗo ko zawi wona nde ceerno ari ha no wonde mawnu men goto fof kadi komo ceerno Demba wonno ko dokkaɗo goto fof o haali dokkal mum o haali kadi dokkal ceerno Ali kañum woni kodda galle o yi ha ceerno Aliou Sinthiou avant omo maha ko ɓeere makko nde ko jama o adi maade est ce que waliyagal nono haalano o mahi zawi o o gayni minen on saaha minen ceerno Mansour Ba min on saaha min goni Wourossogui min jiyamno satti min jahno ha ka min terto min jogoytuno o gayni no jama ka gasinde o mahi caaliki e caali galle ki ɗum ko wayni kañum fof galle o ɓuuri 2 hectares o gayni noon o wi mi mahani Allah suudu mum mi mahani Allah caali mum to jangga joni mbaɗa mahata ko ɗum mbaɗa mahata ɓeskum togodi est ce que caggal ɗum noon on jii galle garɗo hannde galle Fouta ari galle ceerno Aliou on jiiwoti toon ko ala ko jeeta e galleji ɓen goɗe taw ala galle ceerno Aliou est ce que kala nde garɗa ɗo ha wiɗa wiyata ɗum ɗo to ummi ko dokke kadi kanko ceerno Aliou Wourossogui naɓe eɗen gandi kadi aduna fof ene andi nde o jibina haw dañi duuɓi jeeɗiɗi kala nde o fini o waɗa ujunere salatul fatiha Allahu kala nde o fini 7 ans à l'âge de 7 ans to yahanno omo rewoya Allah to min ɓe ardiɓe minen fof emin gandi he hedde guesa makko sara fayi ogo omo jogui ɗon jamayel goto ngel o waɗi toon o waɗatno halwaji makko yaltinimo hen ko waali goto ene wiye Sérif Diafar Haydara ummino Mauritanie ɓe ari nde on ko sehil ceerno Demba sabu ɗum min ceerno nde haalata nde boɗo jooɗi omo janggina min daaliya o wi so ari biddol ngol tan o siftorto Diafar Haydara o wi ceerno Demba oɗo ko waɗata ko yaaɓi ɗum moƴƴani makko yo suuɗo ha ɓooya sodanno bal codanno mañita fanko ko yaade sukaɓe firti ko ɗum addi bal mo ɓe mbiyata o ma en garanno hen wiyano ceerno Aliou no waɗanno bal tigui rigui aran min hen tigui ceerno Aliou ko ɗum addi o watti fettoyde ba makko noon forcément so yeewi tan babiraɗo furomo mi nani ceerno Yaya Ba on ko yimrama ɓe jiiɗi mbabane haala ka o wi ceerno Yaya o wi ceerno Aliou so tawi wirninoma tan so babiraɗo yiyanimo tan noddanno ceerno Yaya wiye ceerno Yaya kala ceerno Aliou nde aɗa andi addoy omo andi to ceerno Aliou yewan ladde o addoyamo on saaha noon babiraɗo soodi bal soodi maño tafon hankanti woppatama o himmi mbo joguino o beele o usta himmi o watta ɗum e balo ko watta ɗum balo dewe Allah de usuɗo ɗum addi fettugol balo ngol ɗum addi hankandi o wattiyade de sukaɓe eyyi nde yeehi o witti o naati jangde no mbiruɗen ni jangde makko kam en mbawa rewde parcours makko kono kala to janggi kala to rewno waɗi ɗon jaloore o yeehi o woni Matam to ceerno Haadi
ko wattindiri ɗo koto ceerno ablaye ni ceerno ablaye ni ne janguintamo nde min nani jom suudu makko ene haala wonde mbaɗe ceerno aliou ko waɗata e galle ceerno ablaye woni ceerno aliou addi koye dokke mum o wi ceerno ablaye ni jangguinimo nogas e goo fannu fannuji ɗi fof ina jagga ina tonga kadi ina wawi haalede kono temps on rokkani kadi ceerno oumar ɗi ceerno ablaye ni woni porte parole galle o wi kam dahir ceerno aliou thiam o wi kam e nder nogas goo ceerno ablaye jangguinimo fannuji ɗi o wawi hen o waɗi hen maîtrise capanɗo e fannu alimun askay bisimilla arta ceerno aliou thiam alimun عامل تقي سني المعاليا ceerno طاهر ceerno ما ceerno علي thiam عالم عامل تقي سني المعاليا thiam wi e nder fannuji ɗi o janggi nogas goto dural ceerno ablaye li e nder fannuji nogas goɗi caggal ɗum o faami hen capannayyi fannu ceerno oumar wi kam noon mi takkadi mo wuuri kadi ceerno aliou kala fannu mo alay makko ñeñude gandal kala fannu mo janggi o waɗi hen deftere est ce que fannu mo janggi fof waɗi hen deftere deftere wotere nde ɓe kafra wi ko nahwu yahata ko banggue nahwu grammaire en arabe deftere nde mboɗo jogui ɗum so yijiran mi addono deftere nde kayre ko nde yahatno ko gandata ceerno aliou ko jeyaɗo allah ko dokkaɗo ko neɗɗo jettiɗo allah kayre fof o fiitino wattinde tasawuf الله أكبر الكلام هو اللفظ مركب مفيد بالوعد كو يهانو كو الله أكبر الكلام الو نور ما الله لا مو كو نون كاو كو نون ها غاسي فوتو كو واتين تصوف دفتر ne grinde fuddi bismillahir rahmanir rahim hato de ha kayri fo watin tasawuf a jangat grammaire janga tasawuf woni ceerno aliou ko neddo kawnido sen bi eden kala gede ceerno aliou gede gandal makko e rokkede mo e wilaya makko en gaynata ko temps o rokkani artude tigriki artude e alhaali ɓew jangiɗi ceerno aliou dural ngal ko dural ngal ganduɗa dural bangal barke kala mo janginno o joƴƴini o huɓɓi e lewñitima aduna fof andi ɗum ko dokkal ngal ceerno aliou rokkal beele aɗa wawi limde tan ko fewte kadi ni tawde ko no mbiɗen ni ceerno aliou haaldata ko ɓewo joƴƴini ɓe noɓe poti kono ana teska duɗal ngal ko jaaji ngal ujunnaji almoɓe jangata hen ko nder leydi e caggal leydi duɗal ngal no ngal foti sabu ɗum ceerno aliou guine naaɓe so tawi a yeehi guine ɓe mbi ko ceerno aliou thiam sénégal naaɓe ganda ceerno aliou thiam sabu kono wadda guine e nder sénégal kalel tan duɗi tati nan toon ceerno demba ñan nan toon ceerno abbasum nan toon abbasum e ceerno aya daf wonnan toon jiida kañum tan ka alamami de mi haalani wursogi to woni ɗo duɗi ɗe waɗi ɗon qur'ana jangguinoɓe ko waɗa recensé ko anda woni temet tati e capanɗe joyyi duɗal walla capanɗe jeegom ɓe ceerno aliou joƴƴini temet tati e capanɗe joyyi duɗal e nder leydi sénégal taw ko janggunoɓe ceerno aliou ha gayni mbiya koote jooɗoɗe nokkuji moon tigi kadi kala ko jangguete e galle ceerno he taw sa yi toon ɗum ne janggue toon fannuji ɗi foof ne janggue toon sa yeehi guine konakiri nan toon sa yeehi guine bisaw eɓen toon sa yeehi mali eɓen toon sa yeehi sierra leone eɓen toon sa yeehi nigéria eɓen toon sa yeehi lome eɓen toon fof ko aɗum ceerno aliou thiam janggoɓe waroɓe ko no waɗata ni te kanko omon nde gueɗel kala ɗum almudo mo joƴƴini ñande fof eɗe ɓeyɗo hesɗide sabu ɗum almudo o arat kadi kanko o tawiyat ɗum o wawno waɗa to jooɗi ɗo tan almuɓe ene gara ene juuroɓe kono hitande fof omo yaha omo waɗa tourné firtu o joɗɗintama tan o accuma o joɗɗinete e ara e ma saaha fof eyyi kadi kanko ceerno aliou sa yi kanko o wawi joƴƴinde almudo hiisi ko damana sabu ɗum l'an 2006 won sarif goto ummino aynumaji ari ɗo sarif o o yetti dow yettinde o nawa tiwa won o yetti tiwa won on saaha koye khilafa seydi mansour sy borom daraji kanko de o namdoto ko biyeteɗo aliou ummudaɗo ceernajo ceerno seydi mansour sy jofunimo yo ya fouta ndew ari ko wursogi ndew yindire ceerno ɗe jooɗi o wi ceerno min sa yimi ari ummima aynumaji mi ari ɗo mi jofanama tiwa won ɗum tiwa won nambi mi arga komi jiiɗo e defte cheikh tidiane ɗe windi khalifa e mabɓe wodire ko ni mo windi ɓiɓɓe man yimi ko windi toon aliou ummudaɗo wiɗo inde ma ne windi to ya khalifa lil imami صاحب الفيد تجاني ceerno aliou thiam ya khalifa للإمام صاحب الفيض التجاني
ceerno Ali Thiam yaa shifaa alqalbi qalbi min kusulin wa tawaani sheykhuna sheykhu shuyuukhi waarisun a'lal makaani. est-ce que Thiam ceerno Ali Oumou Dado o wi jiimi wode winda toon wi Cheikh Tidiane omo jogui deftere kamɓe tan sarifaɓe jogui deftere nde kala khalifa makko mo waɗi rekoni mo heɓtini oman waɗi toon inde mum to ceerno Aliou mi yii toon nde winda Aliou Oumou Dado kadi o haali ko guurata eto guurata mi andi o sahar ko saha ko zamanu ma mi yindere ma te ɓooyata komi koto somi hoti ɓooyata mi hota jommam gari mi ko yiide ko ɗo male e an ka khalifa Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane waɗi rekoni jimbo windi indema Aliou Oumou Dado ɗum ɓooyani ñande o haalata ɗum de kanko chérif o ñande o ari uyu ceerno yumo jippinoma ko wi ala ceerno min ko oten wokkumi jippi oten ceerno dawi ko oten yero ɓasɗo ɗon jippi ñande hen est ce que ab ceerno Abbas men na tawa ceerno no koyne ceerno Demba Ñane ceerno Abdoulaye Dieye kam fof sa haalniɓe ɓe tawa o ari ɗon de no ardi Sénégal no hooti ha ceerno no hooti ha ceerno Abdourine ɗum ɓooyani ko ɗon ndewaten tan naaten e nde tawno en mbaɗi daawal gadanal fodde hojomaji 15 kono joni joni o natanten ko nde tawno o joɗɗini no mbiruɗa ni fodde 350 tawa ko duɗe ɗe ganduɗa ko ceerno Aliou Thiam kadi en mbi ko on woni ɓi Demba Sirigne yo Allah jurno gurdam makko o ɓooya kadi naftodirde e julɓe ɓe ɓooyen kadi ni hofnade e yeeso makko ko wona ko ɗum ina waɗi fedde witede fondation Nourul Huda beele emin mbawi andude holde sosa kono tan hade nden en jahati o mo ganduɗa ko Mamadou Pam o Mansour Pam jaafa ɗon kalanamin hol gonɗo Cheikh Tidiane mo ceerno Aliou Thiam tanum Demba Sirigne borom meduyuji tati naɗi cifu ceerno Cheikh Tidiane mo ceerno Alpha Aliou Thiam Cheikh Zaman Nourou Zaman Sayful l'Islam Zil Aman ya juut balɗe maleɗa woni himme o ɓeydo amin ceerno Cheikh borom meduyuji tati walla mbiyen borom diplôme aji tati so jolamo wiya min komi gando komi waliyu babam ko gando ko ceerno Aliou Thiam ko waliyu mamam ko Alhaji Demba Sirigne Thiam ala fof majjuɗo mam makko ceerno Dahiru rewi hen ceerno Cheikh ko mettuɗo haalde saabu ko feeñi e makko ko seeɗa mbawɗa haalde hen ko hedde e makko ko ɓuuri hewde ɗum noon kala ko mbawɗa haalde e makko tan ko seeɗa ceerno Cheikh ceerno Aliou Thiam haalnama dokke makko gila o suwa tawa feeñ gilo feeñani gila o suwa tawa feeñ ceerno haalnama dokke makko holko dokkata ceerno Cheikh akhadahu an idni cheikhina Ali Thiam ceerno Mouhamadou Mansour Pam wi ceerno Cheikh mo ceerno Ali Thiam akhadahu an idni cheikhina Ali Thiam bi wurasogi nal mufaddali est ce que ɓi Wourossogui kono ko ɓi foto ko ɓi Sénégal bismillah ɓi aduna o fof noon tigui daƴen ɗon seeɗa sakkitore nde o heeɓi koye ceerno Alpha Aliou Thiam o yahata ko heeɓi ɗum koye ceerno Aliou Thiam andinama ceerno Cheikh gila suwa tawa feeñ e oɗo aduna koɗo goto jippinoma ceerno Aliou Thiam jiyaɗo Allah mawɗo hoɗimo ɗon balɗe faye yaade itti sirru tottimo wi ɗum ko garo o jeeyi woni ceerno Cheikh nde ceerno Cheikh yi aduna ceerno Aliou Thiam noddi ceerno Abbasum o wi ko dartannomi ko mi heeɓi ɗum est ce que ceerno Cheikh ɗo famɗi ɗo o wirto ceerno ina jangina mo ɗo ceerno wiya ɓe janginta ɓe on jii khalifa mon nani Mamadou Ba en tawa ɓen ko nabbaji est ce que khalifa mon nani nden ceerno Cheikh ina yaara hedde duuɓi tati en walla duuɓi nayi en hedde ɗon yarata o wiya khalifa mon nani yimɓe kawa te feeñi ina jeeya hen ceerno Cheikh ina lomto ceerno Aliou saaha e wonede nokkuji ɗum ɗon kay wondi ko gasata jimmi tan ko arde gayenne seeɗa bisimillah ɓe gondi ɗon dumunna seeɗa ceerno ittimo ɗon nawimo to ceerno Demba Ñaan wonimo ceerno Dahiru Sy haali ɗo joni ceerno wi mi addanima ya janguinmo gaddirmami ko ya moftanammo allahu akbar fami
o woni ɗon dumunna ceerno ittimo ɗon nawimo Dakar to daara Alaji Buso o woni toon dumunna Allah rokkimo o waawi deftere Allah nde won noon himɓe ceerno Cheikh no mawni himɓe makko ne mawni sen kaali tan ko Demba Ñaan ko ceerno Demba Ñaan ko yiyata e makko ko e mbawa haalde wonno ko joom himɓe o sohliri jangude fannuji gonɗi gaaɗi Fuuta ɗi o ummi toon o ati banaji o jangi ɗon kala kone jange fof ha laaɓi caggal ɗum o arti Wourossogui ko ɗon o waɗi finition o ceerno men ceerno Alpha Aliou Thiam daara mum o ko ɗon o waɗi finition ko ɗon o gasni est ce que ceerno Cheikh caggal ɗum o woni ɗon tarabuya e galle ceerno kala kono liggey omo liggo omo fitta omo ƴooga omo rondo o arani tan o ɓorni wotti komi ɓi khalife o aro wonti almudon almuɓe o wonti almudo min cuusa wiidemo ceerno Cheikh ɓi ceerno Aliou Thiam somin nantinanamo mbitamo ko almudo ceerno Aliou Thiam jiya o moosa sa wimo noon o moosa est ce que ceerno Cheikh won noon o yiyani jinnaɗo o yii ko barke e ko heɓete e ceerno wonde ɓi khalife janngude nde won tarbinade nde ɓuuri voilà tarbinade nde ɓuuri alama ceerno Mouhamadoul Mansour Ba mi wi ceerno Cheikh mo ceerno Aliou Thiam est ce que alama la bil ayni alama la bil ayni est ce que bal alqulubu dhakara alhaq allamul ghuyub est ce que ko noon e rajjajam mbimi gumdam wona gumdam giti gumdam ko gumdam ɓernde ko Allah tedduɗo towɗo adi jangtaji ɗum sabu kala mo Allah rokkuno jiiɗe ɓernde yi himme ceerno Cheikh Tidiane mo ceerno Alpha Aliou Thiam o woni ɗon on mo hidma hankadi ala ko himmani so wona wadde tarbiya e ceerno o waɗi ceerno tarbiya son ya lappi o yaada e muɗum caggal ɗum ceerno tottimo ko tottimo ko kono mi heddi ceerno Sarif Abdoul Majidi mo Sagale won noon on haalnino ceerno dokke ceerno Cheikh tigi kala nde ceerno ari toon omo wiya omo salmina ceerno Cheikh o nelda ɗum haalis sen jaggi kadi ko fewte e Sarif Abdoul Majid ɗon kadi ko daawal haati mbiɗa temps o ina famɗi seeɗa ko noon joni noon jaaten koye omo ganduɗa ko ceerno Ɗahiru Sy en calmini kadi ɗa haali Baboy Sow en kamɓe kala en calminiɓe duttotoɗen koye fondation Nourul Houda holnde sosa e holko sosi ɗum beela kadi no oɗon jogui kayitaji nde tawno keddoroɗen ko hojumaji seeɗa joni wawa kontinde seeɗa nay so 1 minute bisimilla naatino e tourne ceerno nani bisimilla ar bisimilla mbimi ceerno Aliou won noon ko labɗo reedu kadi ko dokkaɗo tawi omo addi dokke makko o wi min almudam kala to woni mbeɗa darma woɗi yima kadi min almudam mi jotta ko tan almuda enen tawami kanko yimɓe makko ene mawni kala to almuda makko woni mo joƴƴini hitande fof omo waɗa tourné nde jalatemo omo jogui tourné nde waɗata caggal mawɗo lebbi ɗiɗi almuɓe ɓe o joƴƴini waɗiri noon ko ho walla jomumen to kanko o wi mi ardodire 1 million kala subaka mo pinmi 1 million nanata poosam ami andata ummoto allahu akbar subaka fof mbo fini 1 million naata poosma haalani ko arata goɗɗo ɗum ko alay sago ɗum fof mi woppat mi ara pour walloyde almudo kono minen ni min jiiɗi subaka fof min pini 1 million naata poosuji amen ala ɗum ko dokkal dokkiti kanko o ƴeewani ngalu so tawi ko ngalu wonno tan walla ko ƴeewde confort ceerno yaltata kono so tawi a yaadema ko lappi makko ayi nde tampere nde o tampata andata ceerno ko dokkaɗo tigi rigui kadi Chérif mo mbiyan mami o nde haali haalama ko gayni wi ko ceerno Aliou Thiam laawol tijaningol o sahaa joni an ka mujaddid ummo hesɗitin jaha laawol ngol fuɗɗima rappude dartina laawol ngol gurtina laawol ngol ɗum woni ko yahata ko ɗum woni lappi ɗi waɗa kala to ari ko jokke endam jurmodire jafodire won sahaa goto o arino wuuro woto ina wiye Guinée Bissau to wuro ceerno Mamadou Diam Dia omo ummi wuro woto hedde ɗon won juma goto mo diidatno ɗon almudo makko mo joƴƴini woodi arɓe ɗon mbi ceerno Aliou Thiam minen o sahaa joni min kokka guinenaɓe jiiɗi ndiyam ceerno min jiiɗi duwaw ceerno waɗiɓe duwaw nde o yetti wuro Mamadou Diam en toon taw juma goɗɗo no uddite toon ɓe tawi toon ko pucci ɓe mbi ceerno Aliou wallu min e duwaw toɓo go darto Allah pucci no palde yima nden duwaw o jabama ga ya jabama haɓe toɓama haɓe mbaɗi pucci ɓe gabbi ɗum toɓo ngo heewi yo darta ñande hen haaɓi Demba Siri toɓo ngo o wi mbaɗa min duwaw toɓo ngo yo darta so ɗum min tampi o waɗi duwaw
nde o yetti ɗon ñande heen ceerno jooɗi ene waajo omo haala omo waajo haa ɓooyi o wi yimɓe hoɗo tikkodir kori ala tikkodirɓe wonɓe ɗo ɓe mbi ala e goto tikkodiraka o ndaari dewɓe ɗiɗo ene joddi o wi an kaari an oɗo e oɗo on kaldata kon tikkodir ha waliyagal o wi mbete ɓe mbi o wi mbete no woodi ɓe ha ceerno no woodi o wi jaafodire ɓe jaafodiri ɓe gayni debbo goɗɗo ummi faye makko wi ceerno mbeɗa manka ɓesmo jinmi ko dokka ham duwa o wi ceerno wimo koko jiɗɗa debbo walla gorko o wi jinmi ko debbo bani ko gorko ne jooɗino wi ceerno mbi an a wawi wiide gorko o wi ceerno ala Allah ñawni wiide debbo est ce que ɓiɗɗo o jibina ha mawni wiyete ko raaɓi inde mum anda ceerno Mamadou Jam Dia jangguide noon on gilɗo on oɗo il faut karama ceerno sen naate karamaji makko en gaynata en gasata woni mbiɗi émission 30 minutes en famille joni enen garta e alhaji fondation no mbiɗa ni fondation Nourul Houda waɗa créé ko à 2019 août septembre 2019 fuɗɗi waɗede démarche min jihiru ceerno min kalnima haala fondation ko yahata o rokki yamirore kono o wi kala ko ɗon mbaɗa gardine diine o kala ko diine ardaki yahata e diine o oɗon jogui jaɓɓal kesal aɗen seere mbe saɗa haalde e mabɓe wonko mbatta ko hesɗi alay sago kalnaɓe ɓe paama sowona ɗum ɓe cikkata ko aduna min kollimo aduna jahowo o wonko ina waɗe luutani ndiɗi kadi yaade koye aduna min kallimo fof no yaari wi joni mi yamiri min mbimo ceerno so tawi fondation ina waɗe lancé min jiiɗi wadde ɗum ko Dakar yeɓiro ceerno Cheikh o wi joni mi jaaɓi auditeur al hadal juma woni aljuma min mbaɗi 3 premier min mbaɗi janvier hawri ko le 3 janvier 2020 ñanden fondation waɗa lancé waɗa koto galle makko Dakar ɗo waɗa hadara te hadara o sa yi image uji ƴiyata ko rewɓe goni banggue worɓe en goni banggue fondation o noon ko ceerno Cheikh ko no mbiɗa ni ko cheikhu zamanu ko joom hakkille neɗɗo mo ganduɗa ko ɓuuri hakkille en jii dayira dayiraji mbayliɗi ceerno ko waɗna e dayira a waga anda o anda no foti dayira natirta kono beltoɗa jaltirta kono beltoɗa kadi ko ndendina buuɗelam o fiya o fiya o fiya min gandi ɗum ɗo no moƴƴi ha maayi yo continue kono no waɗi jaɓɓal kesal no waɗi yiyande hesere e ceernajo min joddi min mbaɗi étudié o haali min mbi joni ko fondation mbatten minen ko min omde affaire uji wona amen no bayni leydi fondation eɗen mbawi wadde fondation liggoɗon en hadara Cheikh Aliou Thiam taw en namdaka hay goto mbuɗum taw e partenariat ji amen directeur uji société ji e woɗɓe e woɗɓe taw fondation wawi dañde kalis kala ko jiɗɗen liggade hadara o walla ko jiɗɗen liggade hadaraji galleji diine taw goto fof ne yiiye hen hoore mum min pamminimo joni noon min mbi min mbaɗi créé fondation o woni 2000 waɗa lancé ko 2020 no mbirumami ni e gandata ko mbimami ko ardi fondation ko min ardi hay an woni mawɗo eyyi min woni président fondation o no ɗenno sattude noon saabu ɗum no tedduno yam kono yaminore ceernajo o mi wawa hawtude e secrétaire général ko ɗa haali eyyi trésorier o amen ko Makhtar Diallo wiyete ko directeur banque Wourossogui Matam banque l'habitant ko Jolfo min jogino porte parole kono on ala ɗon joni ko gartana yimɓe seeɗa hojomaji men gasi ha laaɓi kono noon gartana yimɓe e joguiɓe pour ɓe paama saaha eɓe mbiyo neɗɗo saɗa halfina ɗum yo taw o ala hakkille mum wonata e ko jogui ko sababu o ko kanko wonko jogui gartana min président o kanko woni holon holko ardi secrétaire o holko ardi moftowo ngal o holko ardi yimɓeɓe paama e yimɓeɓe ganduɗa ina jiiɗi jokkade e fondation Nourul Houda sonno ko sagu hojomaji ɗi taw gasani kono koko gasi ha laaɓi a haali gonga aɗa andi jooɗade ne haala ko ni mbami walla ko min ɗiɓittide seeɗa yettere Allah minen ko min alɓuɓe Ceerno Aliou Thiam kadi Ceerno Aliou kala ganduɗo Ceerno Aliou andir ɗum ko yankinare lesɗi kinade ɗum taki Allah rokkimi ko rokkima ko kono haalde hoore mum en saɗi tigi min komi homme d'affaire ko société joguiɗi société ko Allah waɗi sutora kadi komin ardi société o e min woni directeur général société o to banggue président fondation Nourul Houda o haɗani prix wonde président nde tan komi directeur société ɗa haali te secrétaire général o ɗaha ko ayimo kankone ko homme d'affaire ko homme d'affaire mawɗo ko jahowo caggal firti ko fonno goɗɗo nawa yimɓe caggal leydi e gueɗe goɗɗe yaha caggal leyɗe ko yetta hanko kala to yiiɗi yaade Europe har kala to yiiɗi yaade États-Unis o yaha kadi machallah trésorier o moftowo ngal o on kam Allah walli min ko kañum woni directeur général banque l'habitant o Wourossogui mo Matam kañum fof ko ardi kono hollitiɓe hakkille ko karɗo wawi moftude eyyi joni noon ko on woni trésorier o eyyi koto banggue
goɗɗo no wiye Tullaye Ly on ko debbo on woni vice président o on woni ko Pikine ɗo Tullaye Ly neɗɗo moƴƴo mo fonno arde ni kono ma taw jiɗɗo jeeyede heen holɗo heɓata men holnoon tonngode nde mbawɗon accude ɗo jiɗɗo moon heɓde heen eyi jiɗɗo jeenade fondation o omo wawi rokkede numéro secrétaire o ko 77 963 34 00 ɗum noon mbaynortoɗen ko jimɗi galle ceerno Aliou Thiam ɗum noon wayna sa haljiti uddata ko oɗo gasi ha laaɓi kam la budde min ɓeydan hen seeɗa cheikh zaman nouru zaman sayful islam zil aman zil kadmin rasih fil ullumi jamil makarimi min alqayyumi ceerno Mouhamadoul Mansour Bawi man lam yara karamatil wali wala yara mu'jizati nabi zil kadmin rasihi ceerno cheikh hikka tourna min ɓundu haada 8 ans o ko gasi tourne ɓundu hikka ko liggi toon ko kala ɗomin ngari e wuro yimɓe ɓe mbiyata ko machallah ceerno hankadi min jaafima ceerno min bismima ceerno cheikh est-ce que almudo ceerno goto no wiye ceerno Yaya Ly jeeya koto gungeji ko noon de ceerno sincinimo wuro no wiye Basara o rewe amin 10 jours omo ƴeewa hol ceerno cheikh kalɗen ɗo koye aduna fof de wonnoon nde o haalata nde kanko o suuɗaki balɗe sappo ɗe omo witta e jewte ceerno cheikh holko yewtata 10e jour o ceerno cheikh ne yewta en yewta e maayo tijjani jumpi heen ceerno cheikh darti tan o wi laaɓi ceerno cheikh an ko dokkal Allah tigi dokkeɗa sabu ndeɗo yewtere nde kalɗa gittuɗa koye deftere cheikh Mawlud Fall cheikh Mawlud Fall kanko woni ceerno mum ceerno Abdoul Karim kanko woni ceerno Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall jarama woppu min kaala tigi rigui hojomaji men gasi ha laaɓi hay hama mo on gartuɗo cheikh zaman o noon amin jinno andude bandiraɓe holko woni cheikh zaman tigi mo on gartuɗo sallahaji mo on gartuɗo mbayno de ceerno ɗahiru ko adi foof ko weltare tan kadi yettude sababu bammoɗe min jettima min beltanima kono no fewi e dardema e hadaro min jii dardema min jii neɗɗagal ma e kiltir gonɗo e moon vraiment min beltima no fewi kadi min beltanima kadi mawɗo galle o hono baba Abou Samba Diop e dendagal caméraman uji ɗi e kadi enen beltano kadi Daouda Moussa Dia sabu e Harouna Dia en sabu ni ɗum no manqueno en enen fulɓe hande ɓe guettini en gacce ɓe guettini en yaware eɗen ñaago Allah kadi yo juut ha wonta tilleji ɓurɗo mawnude e tilleji Sénégal jarama Allah jarama on jarama ko ɓen goni ummiɓe toon to galle ceerno Aliou Thiam koye yamirore makko kono koye yamirore omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane mo ganduɗa ko ceerno Aliou Thiam ina arnoɗo omo ganduɗa ko Ɗahiru Sy ko on woni gardiɗo fedde fondation Nourul Houda kono en calmini omo ganduɗa kadi ne ko Ɗahiru Ly omo ganduɗa ko Ɗaha Ly en calmini ɗum han hanirtu ni ko Mamadou Hasmiou Tall e omo ganduɗa ko Mansour Pam ko ɓen gonnoɗo kono gasata kadi taw en jettani omo ganduɗa ko Isma Amadou Dia joom Diawa Dia Tisi ko on kadi ne ɓorni en ɗum kadi mbiɗen ko hunde nde ganduɗa ko wallitore pulago no fewi tinnoɗen e koye men ballodiren e koye men jiɗodiren e koye men ndeɗo fedde kadi ko fedde nde ganduɗa ko hoptodinde aduna ko fedde daratode ko fedde kadi wurnore tonggode men capanɗe 5 ko ɓeɗo gonno hoɓɓe men e yewtere holmbo woni an eɗen jadanno hen debbo mbo wuro almami o dañani ardi kono noon ko jimɗi ɗi uddirten émission joni ko omo ganduɗa ko Mouhamadoul Hasmiou Tall udda e haysinna ko secondaji 3 walla 4 yewtere nde gasi ha laaɓi 2 secondes yafuɗa so wawi wonde mo jejjiɗi seeɗa eyyi kadi ko tintinde bandiraɓe e fondation Nourul Houda wonno omo yaaji omon Europe omon Amérique omon Sénégal ɗo Dakar kadi ne waɗi secteur banggue Pikine Parcelles Guédiawaye banlieue o foof e gardugol Sirou Mbodj emin jogui batu gonda le 4 garoɗo hen ɗon to Guédiawaye haali fondation o kadi maɓe kamɓene kadi eɓe ñaagui ceerno nde ara toon pour lancement fondation o inchallah banggue mabɓe kamɓe rewɓe e dayere mabɓe kamɓe foof inchallah habru bandiraɓe mi haalda seeɗa inchallah jarama ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kun tabibi inna hamdi min illahi wasilun kullal awani qad atana warisun min sahibi sirri al mathani
بحر عرفان وجود بحر علم والمعاني ذا تقي ذا سخي ذا كمي قد كفاني Allah jarama on jarama ko ndey Fatouma Sali e Serigne Mansour Amadou Touré ina tawtara kumbis Allah jarama on jarama